bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Pindi TV caggal yettude Allah en juule rasulillah sallallahu alaihi wasallam en calmini en jarni en ñaguima duwaw kadi en neddi duwaw dendagal yeeɓiyankoɓe men Allah subhanahu wa ta'ala rokki en fattagui fa tabarakallah machallah humde lewru korko ndu dow jaam kadi en gardi hen ha enen natana sappo battidiɗo ɗum noon ko yettude Allah no fewi enen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala kadi yo Allah hokken timminde on ɗon sappo battidiɗo te taw kala ko mumti men ko bakkatuji ko wona ko ɗum en gatti no kewɗen wiide kala saha lomtade mawɗo Abou wona hunde wemde kono alay saago erɗen tan nde wonno udumere wona lomto bafal kono noon ina udda damal hayso tawi wona lomto bafal en gari e yewtidde e bandiraɓe lewlawal communication yewtere nde kewɗen wadde e kala saaha ɗum noon ma en jaadu hen e mo ganduɗa hoore makko kañum woni Mouhamed Ndim woni junggam ñamuga junggam nanoga ina ga mo ganduɗa hoore makko kañum woni mawɗo Abou Gaye mawɗo Abou goɗɗo noon hande mbisikki ko dogɗo mi anda mbisikki mataw mo fuɗɗoro mawɗo Abou assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Hol mawɗo Abou goɗɗo woni min namdima mbaɗa andi yarono wan tamoroje korko juma makko aɗa andi wino ñanden ko mbaɗade almami juma gam ɗum ne ɗeɓi hawdemi seeɗa han so tawi Abou Diop kam waɗama almami juma nata waɗɓe ɗum ɓe ko namdaki walla tawa ganda ala foti wawde won ɗon almami kay ala wawa kadi kanko qirri o wonde kanko waɗa almami kono noon o julnata ko tisbare takkusan waktuji keddiɗi o ƴeewi nayi makko mo hooli mo yona on ko gando totti ɗum yo julnu ko heddi ko ɗum noon en calmini bandiraɓe eɗen bismoɓe e yewtere nde noon Mouhamed Ndim salamu aleykum. Waleykum salam Alaji Abbas Sarr mi salmini mi juurimam en calmini dendagal yeeɓiyankoɓe Pindi Média e Kuubal ha ɓuuri tengtude kadi e vraiment ndeɗo tumde nde ganduɗa ko lewlawal communication en calmini dendagal bandiraɓe foof également salminde ɓe ganduɗa kadi ɓeɗo ko yimɓe ɓe ganduɗa vraiment ko kañumen ɓe datata aɗa wawi yiide way kono baɗono Alaji Abou Gaye so tawi humtima tan ala ko yiyata so wona kaslowol kamɓene vraiment ko yewtere nde ganduɗa ko saaha kala eɓe kooɗe ɗum kadi eɓe keppa ko nde jolat beele kadi ɓe mbawa vraiment yebde ɗum hollidde wadde manifesté kadi beelama mabɓe e ko ummoto ɗo ko yewtere nde hayso tawi goto min foof tottata tan ko hakkille mum ko ɗo tawi kamɓe ni hen sahaji ɓuuri en andude donc haɗani vraiment ene woni yewtere nde ganduɗa ne ittiɓe yewende ene yewtaɓe kadi ɗum ne ko yettudeɓe hen wo famdeɓe kadi jooɗiɓe ɓe sago mumen ko yewtude ɗumen won hen ni ɓe ganduɗa wona ɓurdi ɗumen gandal ɗum noon ko salmindeɓe juuradeɓe kamɓe foof mi salmini hen également baɗono musidɗo men Alaji Vieux Dia dende salmini min juuri mom kankam woyima ko hankadi o jaaɓi korka kam o yi ko ya ƴettu donc kon vraiment korka kam jiɗɗo fo e naw en calmini min juuri mom en calmini galle o en calmini ha ɗo galle makko ɗo parcelle ɗo bandiraɓe men kala e kuuɓal en calmini ɗumen mi salmini également baɗono babam mo ganduɗa ko Malaw Diop toon to Takoyel kañum ne noon to France ko musidɗo jinnaɗo men gorko en calminimo no fewi no fewi no fewi Alaji Abbas en calmini bandiraɓe foof jarama mawɗo Mouhamed Ndim en jetti Allah kadi enen vraiment jetta aussi jinnaɗo men mo ganduɗa makko ni woni Samba Gaye gorko mbo worde vraiment o wi ko omo yeeɓa émission no fewi kadi ene weelimo kala ndo hucciti e Abouji ɗiɗɗi ko ɗum weltare mawde donc hande noon ko Abou goto ande Abouji ɗiɗɗi noon ɓe mbayi kono no Diomaye e Sonko ni DL Sonko moye Diomaye moye Sonko kamɓe ko noon ɓe ɗesiwaji wala gonɗo Diomaye hol gonɗo Diomaye hol gonɗo Sonko joni ƴewɗo ɓurɗo e mabɓe ɓuubde kamɓe ɗiɗi tan totta ɗum kañum woni Diomaye anda noon hakkude mabɓe hol ɓurɗo e wonde goɗo mabɓe ɓuuɓen noon ala elle noon ko Abou jooɗi ɗo kañum elle ko kañum sokoto mawɗo Abou de walla kon Sonko
ani min kam mi yani min kam mbaɗa anndi kam ɓeeɗo ɗiɗo kam hay goto to nanndinami muɗumen eyi wona to jikku wona to gonka wona to fof ko noon ɗum noon banndiraaɓe musidɓe tedduɓe en ngari e kattande meɗen kattande Allah subhanahu wa taala dokkuɗen fartaŋe tigi rigui wawde arde hoore biiri kala fiiɗande yimɓe yewtere witende lewlewal communication ma en ngara e toɓɓe tati toɓɓe ɗe ngannduɗa ma baɗɗe fayida inchallahu rabbi toɓɓere arwonir nde ma en ngara e ngal ɗon jaltal ngal ngannduɗa ma coalition Diomaye président waɗino ɗum hani hoorejo leydi ndi woni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ari tawtora ɗum en jii caggal majjum ko kewi ko nder hen fof won hen yaaɓini ha mbiya wonde ko alay saago hen kadi yonti vraiment Ousmane Sonko woni gardiɗo jagorɗo waɗa démissionné kanko Bassirou aussi en jii ko laɓɓitin ko hen fof toɓɓere men ɗimmere nde ma en gar e ɓen ɓe ganduɗa ma hande ene ɓeydi jokkade e vraiment nangonorde on ɗo mo ganduɗa ma ko kañum woni gonnoɗo ɗo 4e président de la république son excellence Macky Sall e on ɗon poste mo ganduɗa ma ko kolaɗo kuuɓal fedde gotago windere ɗum noon enen foof en dendatma taw ñagoɗen duwoɗen vraiment ndu Allah hoybinata ɗum e ɓen ɓe ganduɗa ma aussi goto foof nen jagga henete ƴeewen ɗum aussi holko jogori jibnandemo e holko jogori jibnande aduna o walla ni Sénégal no didorno ko wona ko ɗum toɓɓere men wattidiri enen gandi haare ene toon to Moyen Orient vraiment enen gandi Donald Trump aussi waɗi déclaration hulliti wonde haare ngue gasi ha laaɓi car ɗo namdal ngal woni beel ko jogorɗo ko dutti caggal walla ala holko woni walla won holko waɗata mijoté ɗum ɗon aussi ko ɗum namdal ɗum noon en mataw en mbatta so wona garen e toɓɓere men arwonir nde woni jaltal ngal ganduɗa ma coalition Diomaye yalti ɗum ñande aset o woni samedi inchallah rabbi toon to King Fahd Place enen gandi Bassirou Diomaye Diakhar président de la république tawtoranoma nden ɗon jonde mawɗo Abou mi sikki hande ko an puɗɗirtomi mi woppa cukalel ngel to holko mbawɗa famminde en e ngal jaltal eyi Alaji Abbas Allah jarama jaltal Diomaye yalti ñande 7 mars haala ka o haali to King Fahd Place ko adi fof tan ko tawtoredemo tan assemblée générale uddugol muɗum woni coalition Diomaye président tawtorede mo nde tan won ko haalata kadi o tawtora kadi o haali ko haali ko kadi won ko firti won ko laɓɓiɗi kono ko mbawɗen wiide han ko hakkude Diomaye e Diomaye président e Ousmane Sonko président Pastef ɗum ko haala hakkude maɓɓe kamɓe ɗiɗo ko woni gueɗe leydi ndi ko woni leydi ndi ko ɗum ko banggue haare hakkude maɓɓe ɗum ko kamɓe jooti ko kamɓe rendini ko kamɓe ɗumnini kono noon heddi ko horeɓe ƴettu goto e maɓɓe fof mette hoore muɗum wiya ene suynira ɗum gonka leydi ndi goto e maɓɓe fof wonko metti ɗum e keddi ɗon goto e maɓɓe fof ko metti ɗum e keddi ɗon ko en teskima gila ko ɓooyi ko Ousmane tan heewi haalde Bassirou ene deƴƴi Bassirou way kono o haali ni kanko hoore makko o haali sa yi haala makko o yima wonde ko o ɓooyi muñde kanko Bassirou ɗum woni haala makko firti ko o ɓooyi muñde o wi yimɓe makko ɓe wonde ɓe coalition Diomaye président yo muñ yo ballitoro muñal ɗum won ko firti won ko haaletano ko kanko e kala saha mo yaɓi yoɓe muñ o wi kadi kala nde o yeehi ha o wi omo ummo won e mawɓe won e responsable uji noddamo mbiyamo wonde ko an yakora ko an woni wadde woppir ni hoto jaabu ɗum ɗo walla hoto waɗir ni kadi o decca o haali ɗum e nder haala makko o haali e nder haala makko laɓɓinde hakkude makko e Ousmane Sonko won haaluji kewɗi kaletanoɗi ɗon Ousmane e hoore muɗum won ko heewi ko haalanno woni ko Ousmane haalanno ene jeeya hen ko ɓuuri tengtude Ousmane kala nde jooɗi kala nde haali ma wi wonde Bassirou ko min waɗi ɗum Bassirou ko min joopi ɗum Bassirou ko min wonde yo nanggirani en nanine kadi kanko Bassirou kaɗon haala wonde Ousmane haalno o jaabinoma ɗum e sahande haali nde wonde kañum ko Allah waɗi ɗum wona neɗɗo waɗi ɗum Ousmane yo woppuɗo jooɗi fo ene wiya wonde ko kañum waɗi mo kanko ko Allah waɗi mo ɗum o haalino ɗum haala ka ɗon yalti boowal e hande one kadi o arti laɓɓinde gaga ko Allah waɗimo ko kono noon hol waɗɓe mo o laɓɓiniri ɗon ko wiide wonde ko kanko sinno tawno
o fadno koye Pastef hande o wona ha président de la république. mais ɗon mawɗo Abou mbaɗen ɗon laañel seeɗa hakkunde laañe seeɗa c' est à dire ɗon aussi kanko Bachir est ce que o juumani par ce que hay so tawi comme par exemple on saha Pastef wodani gonga Pastef wona kañum noyima par ce que wona récépissé par ce que Pastef on saha wodani Pastef no wanima kono e yamirore yimɓe Pastef naɓe kadi e dow ɗum ɗo konngol Sonko. eyyi aɗa andi ko jiɗmi wiide han kanko eko haali ko wonde so wonno Pastef o wona ha président wonko woni hen ha heewi woni holɗum kanko nde o yahata e élection ngaji présidentiel Pastef wodani saka récépissé tottimo récépissé muɗum ko biyeteɗo Déthié Diouf parti muɗum ɓe ñaagoyi no wiiri ɓe jeloyi no wiiri ɓe jurmikini ɓe lorlikini ɓe kaalde ɓen haɓe paamodire muɗumen guitti récépissé muɗumen tottimo kanko Diomaye koye ɗum o yaari e inde coalition Diomaye président wona e inde Pastef o yaari o yahani inde Pastef o yeehi koye inde coalition Diomaye président Pastef wodani Pastef ari tawti coalition Diomaye président Pastef koko ari tawti coalition Diomaye président ɗo tawti coalition Diomaye président ɓe jaadi o waɗa élire wadde wona Pastef waɗimo élire ko coalition Diomaye président noon Pastef nani e nder hen non c'est à dire min ɗon jiɗi wiide ɗon jafɗa ɗon jiɗi wiide ɗon joni comme par exemple Pastef quel que soit alpha en jogino poids ɗo par rapport e Pastef ko jogino poids ko fo tawde woni hankkadi rokkatma poids ko kayit a ala kayit poids ma holko nafata haydara nafta mais kayit ɓolo aussi lammintama kayit ɓolo kayit ɓolo lamminta kono kayit o kañum woni fuɗɗode laamu sa ala carte d'identité sa yaltiɗa police wiyatama ko teɓ sa ala carte d'identité a taccata frontiére sa ala carte d'identité a natata ministère de l' intérieur sa ala carte d'identité a natata building administratif donc kayit wona sara wona seeɗa donc kanko Diomaye o laɓɓini wonde Ousmane kam hankkadi e Pastef naɓe haalannoɓe e yimɓe sikkannoɓe ko Pastef ɓe Déthié Diouf laɓɓini gila ñande kanko Diomaye o ari o tabitini ko Déthié Diouf haalno ko wonde o yahani inde coalition Pastef o yahani inde Pastef o yehi koye inde coalition Diomaye ɗon ka ɗon haala laaɓi ka ɗon haala firti ko omo jaabo Ousmane e ko haalanno ko wonde ɗum ɗon woodani o ruttitima o wi so tawi en paami e haala makko sa nani duko tan natte haala neɗɗo goto duko fuɗɗoto ko yimɓe ɗiɗo fay dow eyyi wadde noon so tawi neɗɗo ene yiilomo dugde a dañani mo dugɗoɗa so ɓooyi gon ha tan koye lugde woni ko wi Ousmane ko yiilotono komo dugdi ko kanko yiilotono pour eɓe dugda dañani dugdude makko heddi ko ene luuka tan o woppidi ɗum hen wonno haaliru ɗum e wolof wonno haaliru ɗum a faami de bon enen gonɗa ko waxeet man ɗo non en gonɗa ko no haalduno walla hultu gonɗa ko no haalduno wolof kono gondaɗen tan ko haala ka kam e konngol ngol hakkude hulo e huntu a faami de ko hakkude dugo e luukango c'est à dire ko ɗum tan woni ko mbawɗen wiide hen e nder hen kanko o jaabima ɗon kadi Ousmane e so tawi a ƴeewi o ruttirima o wi wonde kanko o moni e nder Pastef par ce que ko liggi e Pastef ko golle ɗe buntata hay goto wawa ɗum ubbude wonde kamɓe ko kamɓe mbaɗi créé Pastef ko membre fondateur Pastef ko kanko addoye Ousmane ɓe gardini ɗum ko kanko wonno numéro 2 parti Pastef kanko wonno secrétaire général kala ko Pastef no wurduno e fofof ko kanko gollino ɗum donc ɗum wona ko majjata omo andino ɗum kadi ha joni Ousmane e wondiɓe muɗum eko kaalata ko fof kanko o moni nder heddi yimɓeɓe won ko kaalata o wi wonde omo hesɗitina hoolare makko e coalition makko Diomaye président omo jogui e mabɓe hoolare kono nonne kadi o meeɗa ha janfadeɓe kan haalni ko addi ɗum o meeɗata janfade e o meeɗa ha janfadeɓe par ce que ko wi ko kamɓe ndenduno haare ko kamɓe ndenduno jiilaw haɓe dañi koɓe jiilotono ko wadde so tawi ɓe dañji koɓe jiilotono ko ko kamɓe ndendata ɗum woni so tawi woni ko laamu woni ɗonne kadi o jabtima kadi haala Ousmane Sonko hay sinno tawi Abdourahmane Diouf jabtima kankone kadi o jabtima wonde ko Sonko wiyanno parti état o faami Abdourahmane Diouf wi wonde wona parti état wona état parti o faami donc
Abdourahmane Diouf haali ɗum kanko o arti ga henna o haali ko wonde ko enen fof e kadi o wima wonde goto fof noon ene jogui yande e yidde hoore muɗum yidde heeride yande heeride ene jogui ɗum kono noon yandema heeride nde joguiɗa nde hoto nde softu walla hoto nde soof ko gonga Ousmane ene jogui yande ene jogui yidde heeride kañum e hoore muɗum kono noon yo rento yidde muɗum heeride nde hoto wontande ɗum musiba sa ƴeewi ko ɗum woni ko wonti ɗon donc kanko Diomaye no mbawɗen famirde tan hakkude makko e Ousmane ko yimɓeɓe ɗaminino ko ɗon woni ɗo ɓe jetti min ko ɗon jooɗinomi e plateau mbimi dokkunomiɓe ko lebbi jeegom ɗi so tawi wontuno Bassirou wayino no Ousmane tawno ɓe cirti guilay lebbi jeegom mabɓe gadani garwaniji ɗi par ce que Ousmane haalino waɗino koen addantunoɓe sertude so tawi no wona no muñal no wiiri ni so wona no yimɓe wajademo no wiiri ni guilay lebbi mabɓe jeegom gadani guila nden tanno koɓe cirti par ce que Ousmane waɗi ko ene serdam tuggude nden fewde ñallangal hande e kala saaha jaltal ngal Ousmane waɗi walla jaltal ngal Bassirou waɗi Ousmane ene waɗa jaltal gabbitingal e muɗum kala jaltal ngal Ousmane waɗi ene yalta jaltal ñingde Bassirou aybinde Bassirou e wiide ɗum woni biyade te pourtant Bassirou woni président pourtant hay goto wiyanimo offense au chef de l'état et pourtant won jaggaɓe ɗo ene mbiya wonde ko offense au premier ministre et parce que kanko Bassirou kanko hokki doole au premier ministre Bassirou rokkani doole premier ministre parce que premier ministre meeɗa jogaɗen ɗon meeɗa jogaɗon ɗon prérogative ha ɗo joni jogaki et pourquoi joni ɗum ɗon waɗan pourquoi ɗum parce que ɓe mbima ɗiɗon prérogative uji rokkata ɗum ko président rokkirta ɗum ko par décret ha joni woodani manam décret ɗerwol cifagol wonde président ko kañum waɗata décret wiya ɗum ɗo e ɗum ɗo ɗiɗo pouvoir uji oɗo pouvoir e oɗo pouvoir e oɗo pouvoir mi totti ɗum premier ministre et pourquoi joni kala memɗo hen premier ministre e ɗiɗo pouvoir uji ɗi tottumo mbanmi décret kala memɗomo hen way kono ko min memini kono oɗon décret o woodani ha ɗo gonɗen ɗo gandal men yaran to banggue sariya kono sariyankoɓe ɓe keɗotoɗen ɓe ene jeeya e min ɓe ɓuurmi wattorde to banggue ɓe keɗotomi to banggue sariya ko kalata hen ko dawde min o wima wonde ko hay décret goto woodani ha hanki nde o haalata o wi kam wonde ko hay décret goto woodani mo gandanɗa hoore maɗa heddi ko Ousmane ko wino ko min jogui laamu min laami procureur min laami ministre de la justice min laami ministre de l'intérieur kala ko mbimi e goto e mabɓe yo wat koko waɗata ko noon kala ko mbimi goto mabɓe yo wat koko waɗata mi are Mouhamed ndimmi ƴeew Mouhamed holko moftanɗa en e ngal jaltal ngal gandanɗa hoorema en jii Ousmane Sonko et surtout biye ɗe gandanɗa hoorema ɓesgu Pastef naɓe ala keɓe keddani Bassirou Diomaye par ce que wone mabɓe yaaɓe plateau ji yaaɓe boom ha jetti mbiye wonde ɗon kadi offense au chef de l' état mi ron kadi andu ko woni won dariɓe taw ko joguiɓe cakkaji daare plateau ji mbiye wonde kanko ko janfante kuccita e lamɗo leydi ma mbiya ko janfante ala ko mbiruɗa ɗum ko janfante so wona peut être yadani hen mo jadɗa o eyyi doyen ko addi foof ko jogade hen mette d' abord kew mo ganduɗa nana waɗa to banggue guéguerre politique hakkude kamɓe politicien ji ɗi a yiyat beele enen hande citoyen ji ɗi Sénégal beele eɗen mbaɗi mérité ɗeɗo caɗele ha joni ene dega e nder leydi ndi e saaha noon mo gonɗen e leydi ndi ganduɗa hande goto foof ne andi yo ƴewta hoore mum tan to banggue avancement to banggue économiquement to banggue vraiment ɓamtare eɗen gandi hande yimɓeɓe koko tampi to banggue gurnameje ɗe holko waɗi ɗum ɗon ala ko addum so wona ngakkere mbawa ko laamu bon ɗum ne jeeya hen mais crise kadi mondial o nani hen hayso tawi ɗo to banggue leadership management lamɓe leydi ne poti wadde beele yaltinde leydi ɓiɓɓe leydi ndi e kata gonaɗo o hayso tawi ɗum ne manki jaɓenne kadi crise mondial gonaɗo kono foye waɗ noon jimmi tan ko beele hande enen eɗen mérite ɗum ɗo ɗo ummiɗen ɗo sa ƴeewi de 2021 ha 2024 caɗele ɗe yimɓe ummi ɗo eɗen joguino yakare so tawi wonde ɓeɗo ɓe gaari maɓe change kono a tawat kamɓe ɗo ko ha joni koye on stade tan gonɗen eɗen mbaɗa yiilo banggo kono ala ɗo keɓɗen bon par rapport e jaltal Bassirou Diomaye mawɗo Abou haali kanko o haali
mbiyen o haali o rutima historique o holno ardi ko gonga kanko Bassirou Diomaye o waɗi encaissé ɗum woni muñal ngal o jogino peut-être o haali ɗum o fammini Ousmane Sonko wonande kala ko kalɗa de mi nani kono noon no haaldini no ɓe mbiyata ni hannde wonɗo Allah fawimo o wona poɗɗo tan darade nde o haala fof yofto walla ko way noon kono fof e wat noon min mboɗo sikki kadi e poti artirde hakkillaji maɓɓe hayso tawi mami artu e yimɓe maɓɓe aɗa andi Abbas ko hersini hen ko tan ko ɗon hanki goto e maɓɓe fof hommage uji wadde rendre un vivre en hommage goto e maɓɓe fof hakkude maɓɓe ɓe ganduɗa ko ɓoyani ko tan c'est récent kanko Bassirou nde waɗi tourné makko économique dans le sud to Casamance en jii o yeehi ha to jinnaɗo mum Ousmane Sonko goto e maɓɓe fof mboɗo sikki inniri goɗɗo o ɓiɗɗo yawnora ɗum kanko Bassirou Diomaye ɓiɗɗo makko mo wattindi dañjo inniri ɗum kadi ko yumum Ousmane Sonko. Mais sikkan c'est des intérêts tan mboɗo mi ara bon ɗum ça n'a rien à voir e ko fatuno e question de l'état e ko way noon kono jimmi yiide kadi yimɓe ɓe eɓe poti accudirde hurum gaga hayso ɗum nawrani ko yiyete ko wadde servir la nation kono noon teddule ɗe yimɓe ɓe mbasa ɗum yejjide valeur aji gonnoɗi hakkude yimɓe ɗi yimɓe mbawa ɗum mbasa ɗum yejjide heddi ko gonga o waɗi encaissé haala Ousmane Sonko wonno ko andu noon an ɗo joɗiɗa ɗo ko min joƴƴinma ɗon kanko bo Diomaye ni nani haalaji toon to paale ɓe joddimi yiide woppu yiide ko an joƴƴinimi ɗo joɗimi ɗo ko Allah joƴƴinimi ɗo c'est vrai ko waɗi des révélations yiide wonande kanko enen fof eɗen gandi to banggue historique o mawɗo Abou haali on mo ganduɗa ko Déthié Diouf to tuɓe récépissé Amadou Ba woni mandataire mabɓe ha ɗo ɓe jetti ɗo mais mobilisation to banggue des fonds ɗeɓe mbaɗi plus de 450 millions ɗiɓe mbaɗi wadde e campagne mabɓe tawi ɗum ɗon ko fonds propre mo ganduɗa ɗum ko coalition Diomaye président waɗi ɗum donc eɗen kono noon jaɓɓenen ɓe kadi mawɗo Abou ko kalɗa ko joni ko gonga kono jaɓanen ɓe les maillons wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen daari mbaɗi battre campagne Ousmane Sonko wona hen caggal kalden tan Allah eɗen gandi quand même ko lammini ko Bassirou bon to banggue administrativement o yiiɗi haalde administrativement mo jimmi yiiɗi ko eɗen gandi kanko wi ko Pastef wodano e on non par ce que Pastef woti tan ko ndo laami ɗum koto banggue mi faami ɗum koto banggue formalisation wonande kayitaji ɗi ɓe gaddata plénipotentiairement mandatairement ko poti ko wadde to banggue dossier ji administratif ɗi poɗɗa ɗi namdade ko gonga ɗum nde on saaha décret ne waɗa Pastef ne sammina Pastef wodani kono jimmi yiide koto banggue mobilisation to banggue sa ƴeewi hay to banggue mobilisation mbiman woni e nder une semaine moɓe keddorono e campagne o nde ɓe jaltinde nde ɓe jeehi les 3 premiers jours Ousmane natani e campagne o omo yaada e Bassirou kono o jaɓani nadde e campagne o kono noon de yimɓe ɓe dirgu yimɓe ɓe hankadi Diomaye yimɓe notitima e muɗum Ousmane yiɗum omo andi so tawi ɓen yimɓe ɓe mbiyata ɓe ko Diomaye saabi gargol mabɓe walla ko Ousmane Sonko Diomaye saabi gargol mabɓe bima 3 premiers jours Ousmane nde naati e campagne o nde koye 5 derniers jours walla e 4 derniers jours kono les 3 premiers jours là Ousmane natani e campagne o Ousmane natani e campagne o par ce que ala hoolare Ousmane natani e campagne o par ce que wonani pour candidature Diomaye Ousmane natani e campagne o par ce que waɗi choisir ko Habib Sy waɗi choisir ko oɗo no wiyatnone kadi ministre l'hydraulique ko Cheikh Tidiane Dièye ko ɓeɗo Ousmane waɗi sonno ko sago Ousmane ko ɓen o waɗanta campagne kono wona Bassirou mo waɗani choisir toon en jawti toon par ce que eɗen gandi ɓen ko sammin ɗumen ɓen eɗen gandi ko sammin ɗumen o wawa wadde choisir candidat ji makko hawo gayna rutto o waɗanoya Bassirou mo waɗani choisir candidat campagne par ce que o yiiɓe kamɓe fof o waɗi ɓeto ay kala baɗowo ɓeto politique sa ƴeewi jaltal mabɓe e campagne électoral o aɗa andi Bassirou no aɗa andi Habib Sy influence makko ɗo haaɗi Cheikh Tidiane Dièye aɗa andi ɗo haaɗi par rapport e Diomaye so tawi a yerodiriɓe a tawat Diomaye wappitimama ɓe laaɓi million joni noon Ousmane ala ko wawi hen ala ko heddi so wona omo andi ɗo henna alay saago o natti e rang on wadde récupération kono wona pour wonde omo waɗani Bassirou campagne min haɗo ay komi guila fuɗɗo haɗo e Ousmane ha hande min ko hen keɗi par ce que mi yiyani ko wayni min de vraiment min ɗo min ndendani ɗo min ndendani yiyande par ce que quelque soit no wayi waade jaɓanen
masse yimɓe ɓe Ousmane Sonko waɗata ɓe drainer par ce que yeru mum aɗa wawi rutade ni haye ga e élection ji législative uji ɗi ɗon ɗo yimmin listam hay goto yata hen kona Pastef holko dañi majorité écrasante e mboɗomi ara foliti aussi wona non hay tawi ko liste Pastef yano kamɓe mbaɗi hen non ɓe mbaɗire présidentiel non ɓe mbaɗire présidentiel fo jaadi campagne mboɗo faami aɗa andi en pamat ko gonga Sénégal eɗen mbawi yiide ni parti tan goto wawa ɗum gagnade kono noon histoire hokki en raison ne parti gagnima hay so tawi ko won circonstance uji tawatane ɗo won des situation ji ɗi ganduɗa que y avait quand même des moments ɗi ganduɗa ko situationnel ɗi ganduɗa peut-être waɗi changer la donne en 2024 kono jimmi yiide jaɓanen Ousmane Sonko on saha ne heewi yimɓe moɓi yimɓe totti ɗum e min min kalami koye contexte 2024 o kalami donc o waɗi drainer yimɓe o totti ɗum Bassirou Diomaye bon wona toon paɗen min ko jimmi tan ko en jiino way c'est vrai ko yalti o haali historique o kamɓene hol apport coalition Diomaye président a jogui hen fo e wade noon min mbiyami ko par ce que eɗen gandi hande question o ko holɗum ko beele kanko Ousmane Sonko waɗat démissionné walla ala kono kam hande enen fof gonɗi wadde ko tumanɗo ɗen ɓe hakkude mabɓe ko wonande hakkude mabɓe natti quand même wadde koɓe mbiyata ko fluide mais joni comme par exemple jafɗa so tawi joni a ƴeewi caggal jaltal ngal ƴeewa vraiment yimɓe fof en gandi hakkude mabɓe kam hankkadi koko herdi mais hande yimɓe yaltoɓe tan ena kaala biye bonɗe tan ene paw ɗum e président de la république holto protection président woni holto e bon protection foti adorade koye goto mabɓe fof par ce que goto mabɓe fof ko kañum ardi ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe goni hande wonde réseau ɓe mbaɗa samaye eɓe hakkude mabɓe guéguerre gonɗo ko goto mabɓe fof wonko ardi Ousmane Sonko ko kañum ardi hande ɓen ɓe mbiyata ko à l'exception baɗum no Cheikh Bara en ko way noon donc en jii jaltal mum he canki e woɗɓe je crois que heddi noon hande eɗen pati ɗum ɗon par ce que goto mabɓe fof hande ma wedde heddiɓe e gawe kono noon fota wonde hakkude mabɓe ɗon ɗo ɓe ganduɗa hande jomumen jeehi ha ɗo kebdi par ce que hunde nde yo yaadu quand même e image leydi Sénégal valeur aji ɗi Sénégal waɗata ɗi incarné Sénégal wonde ɗum exception to banggue gueɗe baɗe ndi so ari no wayi wade fof e wulde yimɓe ene mbawi jottade jewtida mboɗo heewi wadde rencontré histoire goto 3 juillet 1998 nde Abdou Diouf nden wonno premier ministre makko ko Habib Thiam nde o noddi ɗum galle lamorgo palais de la république ɓe jewti koɓe sehilaɓe kamɓe ɗiɗo par ce que hay deftere makko nde windi omo waɗa hen omo haala histoire cehilagal makko e Habib Thiam donc ɓe jooɗima galle lamorgo ɓe kalti ɓe itti bayraji o duusi ɗum ha yalti palais o ƴetti décret o yitti ɗum premier ministre o nomi omo ganduɗa ko Mamadou Lamine Loum mais haɗani cehilagal hakkude mabɓe ala ko bonni haydara donc dernier question de ɗo donc est-ce que fadi démission walla aɗa fadi décret di o eyyi aɗa andi ceerno Hamme Amadou Ly Yane omo jogui konngol makko pular ngol o waɗatno toon to 2STV e saaha so tawi waɗi journal o paari o hokka kelme to banggue pular des citations o meeɗi yiide koɗo so fiyama koye joom galle woni kono so koɗo fiyama dasama koye koɗo e hoore mum woni kono jemiɗi ko so tawi hande o saaha ɗon ɗo ɓe goni oɗo hande en fof yimɓe ene gandi hande kam situation ji gonaɗi ɗi Bassirou ko kañum foti ƴettude responsabilité mum en main so tawi 2 ans keddiɗo parce que hitande nde ɓe payi koye organisation élection ji e ko way noon ɓe talata gollaji wadde duuɓi ɗiɗi keddiniɗemo ɗi so tawi hande yimɓe fof ene gandi teppol ngol ganduɗa hande leydi ndi ene jogui teppol to banggue ɓamtare ko ɗeɗo caɗele ɗe ganduɗa to banggue justice to banggue secteur BTO secteur aji ɗi ganduɗa hande ko para public ɗi caɗele tawaɗe hende donc so yiiɗi janggo e jaam accude ɗo histoire wooda ko dañi waɗe comptabilisé e bilan makko yo ƴeew kanko e Ousmane Sonko ɓe certe e teddungal o daña ko waɗi mais hol ceernoɓe mais il faut ko watta ceernude mais yo ƴettu destin makko en main yo ƴettu décret o waɗa décret ah non so tawi d'après ɗum ɗo fof ko waɗi ko Ousmane Sonko kañum yalti actuellement ɓe mbima ko focus yeyde 1 million carte to banggue carte Mamadou Pastef
donc aɗa andi o koko nangti tan ha élection ji ceɓɓitoyo kañum peut être waɗa démissionné walla fada wooda ko waɗi ha ite kono ɗon fof e wade noon mbiɗen ko eɗen gandi kam hande so tawi a lirat to banggue politique eɗen gandi so tawi ko ni jokki ala to paɗen min noon mboɗo yakori d' après ko jiimi wonko fuɗɗo ko ganduɗa nana ara par ce que hanki mi yii vraiment maître Moussa Diop waɗama entendre accama mboɗo faadi hande Cheikh Oumar Diagne hoto galle mum mboɗo sikki actuellement ni mboɗo faadi même ministre de la justice Yassine Fall Sama Cheikh Oumar Diagne ko alarba janggo mboɗo faadi waɗe entendre acce min de mboɗo yakori hande o saaha e ley Basirou koko ɓurti o wutte mo ɓornino hanki mo yimɓe ñigratnom o ɓornimo wutte goɗɗo ganduɗa ko jambaragal président congrès gongo mboɗo ɗamini vraiment changement ji maɗa mawɗo Abou question dernière question est ce que aɗa jaggi comme par exemple décret walla ko démission Ousmane démission ta Ousmane riwet tan décret tan Ousmane ko ndiwgu tan won o fadi kono wona omo démissionna par ce que Ousmane en andi so démissionné holko tawata ɗum hen ɗum waɗi o démission ta quel que soit alpha aɗa andi laamu ene weeli ha cekke nayi ɗum kala joomum hay sinno ko chef personnel mbaɗa laamu ngo yadani teddugal ko mbaddata hen mawɗo guitteɗa foof ñande guitteɗa foof ñande hen hankkadi kala ko gandanɗa hoorema respect mo yimɓe jogui ma ɗo nattat Ousmane Kulhuli yimɓe ɓe jogui e makko ɗi hande o wonde ɗum wondemo premier ministre kala ŋaɓɗo hunuko haade muɗum ɗumne taw procureur sokke hunuko ma kayitaji mandat de dépôt walla mandat d'arrêt ko ɗum tan woni ko ɗum kono ñande o démissionni ɗo hande ma yi janggo ma won mo wirti nangga e ceinture pantalon makko dufta kadi ko heddi hen ko aɗani ɗo pamrata ay ɗo joni ko ndim wi wonde Ousmane wi wonde 1 million carte aɗani ɗo joni o waɗi lancé déjà hande o wonde o rokkiri yamirore carte mabɓe kartal no foti jarata ɗo henna e zone Afrique o e holko jarata zone Europe o holko jarata to dollar fof o haali o gayni Diomaye ñanden wi wonde ko coalition muɗum o horoɓe purgo haydara woni département ji ɗi woni commune aji ɗi woni section ngaji sous section ngaji tout kala ɗo ɗuminini cabine aji mabɓe téléphonique ɗi kala nokku yoɓe darno ɗon cabine téléphonique ɗum ko Diomaye wi noon ñanden kanko Ousmane o ari o haali ɗum ɗo heddi ko hakkude Diomaye e Ousmane gila Diomaye haali Ousmane nana fi sappo e toni muɗum Ousmane andi hankadi bone koko mbaɗani ɗum wona bone mbaɗi bone koko mbaɗani ɗum kanko e hoore makko o andi ɗum hankadi o andi ɗo joni so dilli won e dille won e ko fadatamo hen ko hankadi Basir ko muñantunomo ko ƴewanno ko ɗum hankadi joñama banggue heddi ko eɗen garta e laamu holno foti laamorede e hol poɗɗo lamminde lamminaɗo o hol sifa mo foti sifade ko noon Ousmane heddoy ɗum falillahi alhamdu Ousmane heddota koye ɗum andete ko alarba paɗo ɗo henno o conseil des ministres inchallah est ce que Ousmane ma ar conseil des ministres walla Ousmane ar ha conseil des ministres o waɗata kono wanno so waɗi noon wanno est ce que alarba janggo mete Basirou Diomaye Faye mete Basirou Diomaye Faye ardata koye décret muɗum janggo fawe tabal walla ardata koye décret muɗum janggo conseil des ministres walla Ousmane fadata décret yahat tan heddi noon min e hakkillam ko Ousmane wona démission o suusa Ousmane ko wiyata wonde hulani opposition ko aɗa andi pulaar wima wonde so tawi aɗa haɓa e neɗɗo ene jogui weduru kañum ko juuɗe ɓole a dirani ɗum wima he min sa sikki weduruma ala wona sinno wonano sa sikki weduruma ɗum mbaɗa hulma nangto e weduruma aɗa ha tiiɗa kala nde o fewni he weduru ndu ko diftoto Ousmane sa yi ene wiya wonde kañum hulani wonde opposition ko andi ko pourquoi omo wiya wonde hulani wonde opposition holko addi ɗum c'est une question ko wasde mo suusde opposition omo andi nde woni opposition nde omo andi ko heɓno hen omo andi ko dañno hen so ruttitima toon koko ɓuuri ɗum bonde tawatamo hen noon ɗum noon mawɗo a jarama aɗandi wonko haali he ɗo joni aɗandi oɗo Cheikh Oumar Diagne nana waɗa mandat de dépôt wona waali jamma muɗum gadano kaso holko waɗira toon wona wiide wonde responsabilité Ousmane ene jeeya e mayde Abdoulaye Ba Ousmane ko kañum dari haali wi wonde min de kemmi information étudiant ji ɗi ene keɓori wadde naggam ko min wi ministre de l' intérieur yoɓe mbaɗ intervention ɓe leeli ni yaade ha ko waɗi ko waɗi c'est à dire ɓe leeli yaade ha étudiant ji ɗi tellima walla ha puɗɗima manifestude e ɗo joni o
kanko ko kanko wi ko kanko yamir wadde ko wawi jolde hen fof hol goɗɗo responsable Ousmane holko wino ɗo Macky Sall 83 personnes mayɓe ɓe wona ko Macky Sall woni responsable mete juge uji ñawannoɓe nden ɓe moro procureur gonnoɗo ɗo nden goppunoɗo momo haala ɗiɗon haalaluji o ministre de la justice gonnoɗo ɗo nden goppunoɗo Ousmane ena haala kala ko weeli fittande muɗum mete wona ɓen gonɗo ha joni walla ñawetenoɓe nden ɓe ko ñaweteno ko e ɓeɗo ñaweteɓe hande ɓe mete ñawoje ɗen jiita non holko serdiɓe ko noon presque hol pouvoir mo Ousmane jogui ɓurɗo pouvoir président de la république mawɗo a jarama vraiment no fewi en paami tigui rigui Ousmane en tout cas jogorani démission de ko décret foti wawde ittudemo donc ma taw président attendons d'abord paden janggo ƴeewen alarba janggo hoko jogori yaltide mais aɗa sikki démission ma wat min dem aɗa andi 8 mars o yeehi e rewɓe primature o waɗi ɓe rencontré wonde rewɓe jamfora comme so mbaɗa suɓɓotono e iwto faargane ciɓɓoton ko rewɓe en walla bien sûr rewɓe jamfora komo kay d' accord rewɓe jamfota ko rewɓe jamfima rewɓe jamfota kom en tout cas enen gandi quand même enen gandi on ɗon battake aɗa andi woodi nanguiraɗo ɗo yiya ko Ousmane Sonko kañum nana waɗa exercé fonction affilié ko total article de reno hol total article reno de heddi ay min ɗo gonmi ɗo non aɗa andi ko wi ko o hulani wonde opposition min mi hulani wonde kaso par ce que mbaɗa andi ko wonɓe kaso ɓe ɓuuri garen e toɓɓere men ɗimmere nde woni enen gandi machallah gonnoɗo ɗo le 4e président de la république du Sénégal son excellence Macky Sall mbo ƴama lefol secrétaire général fedde gotago windere kanko ni wona kanko dépose kono ko leyɗele Afrique fof ndendi pawi ɗum e juuɗe Burundi nawi ɗum vraiment mbaɗi déposé toon to siège to kanko président Macky Sall noon dendagal dépôt o nde waɗi nde fewde ñalagal hannde elle subaka Allah pinda fof tawta ko yimɓe nen ɓeydiya vraiment jaggonordemo ɗon hol commentaire mo joguiɗon hen goto mon fof Mohamed eyyi en jii vraiment ko yimɓeɓe ha joni ni sa ƴeewi ko ɓuuri ko wadde it ko sa ƴeewi réseaux sociaux ji waɓe no mawɓe Abou Gayen goto fof nana ɗakka photo mum e photo Macky Sall hollide soutien mum kadi ko ɗum ko fierté ɓiɗɗo leydi surtout hande ɓiɗɗo leydi omo ganduɗa ko ari ha hande e instance uji international gam wawde ƴamde wawde hebde ɗum e saaha mo ganduɗen hande Macky Sall nana tindi fedde gotago windere gam wonde secrétaire général des Nations Unies hanki récemment ko Moussa Faki Ahmed mo ganduɗa nde waɗi démissionné 4P pacte de Paris pour les peuples et la planète ko kay lomtimu yimɓe fof ne gandi hakkude mabɓe omo ganduɗa ko ancien premier ministre Tchad kañum ne yalti waɗi activité hollide kañum ne soutien mum indéfectible mo ganduɗa hakkude mum e Macky Sall c'est malheureux noon yiide hande ha joni Abbas leydi Sénégal président men haalani haɗani kam koɓe mbiyata ko hunde nde ko ɗum bargal tan e tulde sa regni tan koko yeehi ɗum kam koko yeehi kono noon ko no Macky Sall ko haalno ko e lettre mum ɓatake mo winduno Bassirou Diomaye yiide kanko de ma wonanmo bellammo yiide ko addi foof leydi makko wambamo bon malheureusement ha joni ni min actuellement ɗum tawtoyto ko nane yewtere men e président de la république Bassirou min mboɗo sikki d' après ko ɓenni ko hankkadi mo jogo cuusal peut être yiide ha noon min mboɗo wamba Macky Sall mboɗo waɗa soutien mum donc il faut quand même koɓe mbiyata ko dans l' exercice de la haute fonction présidentielle alay saago neɗɗo o wawa sernude ko ganduɗa ɗum ɗo ko ɗum émotion personnel e ko fatuno e ɗum ɗo ko ganduɗa ko gueɗe laamu e saaha ni mo ganduɗa ɓen ɓe laamiɗa sa ƴeewi ko ɓuuri ko hewde 90% e nder ɓiɓɓe leydi ndi ha mi haalani noon kam caggal leydi ndi kañumen foof donc ene mbaɗi soutenir à 100% omo ganduɗa ko président de la omo ganduɗa ko Macky Sall toon to poste premier ministre mais poste premier secrétaire général des Nations Unies alay so kadi ɓe mbawa famde kanko président wawa famde wawa jogade kadi il faut ɓe mbawa artude e culture ƴewde ko ɓenni ko doyen Abbas par ce que eɗen gandi Sénégal quand même ko leydi ganduɗa vraiment ko to banggue sa ƴeewi diplomatie mum ko tradition d'excellence Sénégal ɓooyi e gueɗe mbaɗe ni sen ƴeewi Abdou Diouf
nde ƴamanno nde francophonie yimɓe fof ene gandi ko Ablaye Wade woni directeur makko de campagne ɗum ɓooyani Mamadou Lamine Loum bon pas Mamadou Lamine Loum jinnomi yide ko omo ganduɗa ko omo ganduɗa ko jinnomi yide ko Amadou Mokhtar Mbow nde ɗaɓɓo nde wonno UNESCO yimɓe fof ende gandi darde Abdou Diouf dari ngam wombudemo waddemo soutenir omo ganduɗa ko kay woni somi jumani Jacques Diouf on mo ɓe mbiyata l'architecte de sécurité alimentaire toon to nde wonno e ɗum ɗo catal e Nations Unies o dañi toon mo ganduɗa ko 3 mandats successifs ɓe ganduɗa en jii golle ɗe ganduɗa vraiment jomum waɗi ɗum mais Mankeur Ndiaye Macky Sall woni walli ɗum ha woni envoyé spécial to banggue kolle ko fatuno e Nations Unies toon to Centrafrique a faami donc ɓeɗo foof hande to banggue histoire yimɓe fof ko Jacques Diouf FAO jinno wiide voilà donc ɓeɗo foof sa ƴeewi ko yimɓe ɓe ganduɗa ko wambanoɓe vraiment Sénégal ne andi ɓeɗo so tawi mais Bassirou Diomaye o wasa yejjide ko ɓooyani ko Amadou Hott Banque africaine de développement BAD en jii probléme de soutien c'est vrai que woodi ko ɓe mbaɗi heen kono eɗen gandi nden on saaha wonno ɗo ko Yacine Fall yimɓe fof ene ganduno fissure mo ganduɗa en dañi ɗum to banggue diplomatie men hay so tawi bon ɗeesi tardude walla bon to banggue katantagal to banggue jokkodire des relations ji hakkude leyɗele ɗe beele jomumen mbawa waddemo soutenir ande mbawa wadde soutenir ɓiɗɗo leydi ma yimɓe fof en jii finalement tawi ko wayno Togo ko wayno Côte d'Ivoire ɓen ɗuggitima jeehi mbaɗoyi soutenir candidature o mo ganduɗa ko kay woni Sidi Ould Tah ɓiɗɗo Moursanajo wattidi gagnade Amadou Hott mboɗo sikki ɗum ɗon nde fonno hokkudeɓe vraiment wonde leçon ɓe mbawa nangande Macky Sall ko heddi ko noon Macky Sall soɓe nangini ɗum soɓe nanganani ɗum ko jaaɗo Allah waɗi ko waɗata ko kane hande yimɓe fof eɗen jogui yakare par ce que en kaali to banggue wonande ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen jogui les droits de veto ɓeɗo ɓe ganduɗa ko les membres du conseil de sécurité wonɓe toon to ko kañumen gotat e ɓen ɓe ganduɗa ko membre uji ɗi ɓen so tawi ko mbi ko an tan ko an wot tawi yimɓe fof ene gandi hande min mboɗo yakori mi haali ɗum ɗo quelques jours jiiɗen Emmanuel Macron waɗimo recevoir mbi min mboɗo yakori Emmanuel Macron wono directeur ma de campagne mi haali ɗum ɗo quelques jours en jii o waɗamo recevoir kono fof wan noon yimɓe ne gandi au delà ni Sénégal walla Afrique Emmanuel Macron kañum hoore mum ko intérêt mum wallude Macky Sall beele ɓiɗɗo mo ganduɗa ko jaaɗo e francophone ƴetta ko ganduɗa ko gueɗal ngal min mboɗo ya kadi yimɓe ne gandi hakkude makko Emmanuel Macron toon haalaka eɗen gandi hakkude makko e Vladimir Poutine en kaali ɗo crise alimentaire bannoɗo to banggue caɗele farine o komo nden woni président Union africaine komo o yalti o yidiri nden te nden Vladimir Poutine jaɓatano wadde recevoir hay goto walla gandata to banggue diplomatie nde wonno foof ko haala hay to banggue jonde aɗa andi oɗo wonko haalat wonko yiiɗi hol yimɓe fof en jinde en so tawi waɓe no Emmanuel Macron en so gari o waɗata ko tabal ngal ganduɗa ne heɓoya ɗo e Guédiawaye on jooɗo toon kanko jooɗo ga yimɓe ne gandi guila jomumen ummaki e conférence o a famat ɗo ça ne va pas mais kanko e Macky Sall nde ari ɓe jindiri ko kamɓe ndeɗɗodiri o watti ɗum o nawi Macky Sall ha toon to Saint Pétersbourg donc yimɓe fof jii hakkude mabɓe eɗen gandi Macky Sall e Chine Xi Jinping donc ɗum waɗi mbimi eɗen jogui yakare mawdi kono noon kadi ko ɗum histoire kaltoyo janggo e jaam so tawi kanko président o yalti o haalani soutien président de la république so tawi janggo e jaam o yalti o haalani ma wononoymo caɗele to banggue tarihi kono noon kadi yoɓe paamu kanko kay ko wallataɓe tan ko yoɓe mballu Macky Sall ha wona président non secrétaire général des Nations Unies hokkaɓe jaam par ce que so ɗum ala Macky ko garto ga wadde mabɓe politique ko noon Macky garto ga wadde mabɓe politique mawɗo mbisi hojomaji ne doga no fewi kono noon elle so jumri ala Yacine Fall meeɗi wiide ha nanen candidature makko ɗum noon candidature o nanama kadi o soutien ji kadi nen ɓeydi yaaji hay so tawi ko meftani aɗande haala Yacine Fall candidature Macky Sall ha nane ɗum ko haala politicien wonno on saaha ko haala politique o haalanno kono wona omo haali haala pour wonde heɓde haqiga Macky wonata candidat e ko haala politicien wonno koye bonnidde joni noon tawde ari ha ɗo henna ala ko heddi so wona candidature Macky Sall ɓe change
haala ɓe change konngudi woni ɓe changir konngudi ko wiide wonde candidature Macky Sall wona Afrique wona Union africaine waɗi porté candidature Macky Sall ko neɗɗo goto e nder Union africaine kono noon hay sinno tawi woni ko neɗɗo goto e nder Union africaine ko neɗɗo baɗɗo fayida e nder Union africaine tawde kay ko gardiɗo Union africaine kadi en ji président ji jeeyaɗi e nder Union africaine jalti pour wadde soutenir président Macky Sall wadde noon kanko ko haalno ko ɗum ko haala politique wonno e yimɓe maɓɓe woɗɓe heddiɓe bonnitoɓe ɓe ɓenne kadi ko haala politique goni ko kaalata par ce que mi heeɗima hecci hanki e yewtere wotere télévision goto waji goto omo haala hen ko politicien o wonno koye parti awale mo docteur Abdourahmane Diouf o wi wonde ummima toon o faati Pastef balɗe jawtuɗe ɗe Sambadal Sarr eyyi o faati Pastef manum o wi wonde ummi to awale o faati Pastef o faati Pastef o wi wonde candidature Macky Sall wawa ɓennude holko haɗat ɗum wawde ɓennude par ce que juuɗe Macky Sall ene moddi ƴiyam capanɗe jeetati e quelque fittandu kono capanɗe jeetati e quelque fittandu ɗi min mbimi wonde ko capanɗe jeetati ko gonga maayi temedere yataw maayi yataw ujunere maayino kono noon e nder ɓeɗon maayɓe ɓe holko saabi mayde maɓɓe ko yidde maɓɓe neɗɗo goto o noddiɓe e bonande noddiɓe e musiba noddiɓe e haare noddiɓe e garmi ngara noddiɓe e ƴañodiral becce noddiɓe e kelodiral koye ɓe nooti ɗum e nder hen donc so tawi noon an garduɗa ko wardemi walla garduɗa ko ganjemi garduɗa ko fiidemi min komi homme de tenue mbaɗa jogui Kalashnikov walla mbaɗa jogui mas 36 walla mbaɗa jogui 12-7 a dirani kam mbaɗa jogui 12-7 o holno mbaɗanni mi jooɗo ha jana yam ala donc ɗum ɗon fof so tawi ƴeewama ƴeewete ko holto ummi to hen holko saabi ɓeɗo ɓe gummi holko ummini hol gumminɗoɓe donc ɗum ɗon haɗani Macky Sall ha hande o no ndimi winni soutien ngaji nana gara heddi ko leydi Sénégal président Bassirou Diomaye Faye nanguirani ko Macky Sall kamɓe gondi heddi noon ko alay saago kanko hoore makko o ɓeta martaba makko e daraja makko kanko Bassirou Diomaye Faye alay saago o ƴeeta ko daraja makko e nder leyɗele Afrique ɗe hol président ji noddoɓe mo hol président ji tefoɓe mo hol yimɓe martobinɓe tefoɓe mo jaggu hen ɗum ene joua e nder makko en paami donc Allah jarama ɗoyde en paami tigui rigui candidature o ko wiyano ko wonta woni yo Allah hokkumbo vraiment wawde ɗum tambade gaɗen tan e toɓɓere men wattidin ɗum noon alay saago vraiment hojomaji ɗi technicien ɗi nen mbiye wonde ɗumini kono noon ko meftande tan woni Donald Trump enen gandi ganɗon haare wonga toon to Moyen-Orient Donald Trump wi kaare gasi ha laaɓi jar beele ko duttitiɗo caggal par ce que doole ɗo hollirannode walla holko natti haqqillo walla holko fewjata eyyi aɗa andi guerre hakkude Iran et États-Unis e Israël won windande kadi totti aduna o to banggue toujours ko mbiyeten ko puissance mondiale surtout ko wayno États-Unis d'Amérique yimɓe fof ene mbattuno e mum hakkillaji walla leyɗele nde jogui mum kulol to banggue jogade autonomie to banggueji fof kono eɗen gandi guerre mo balɗe sappo e ɗiɗi mo mbiyata la guerre de 12 jours eɗen gandi wuli no feewi e Israël kanko Donald Trump o waɗi conférence de presse o holli to wonande yoɓe dartin haare nde gasi hankadi Israël weddita ko missilaji bomboji fewde Iran ɓe hankadi ɓe aɗa andi ɗon ɓe tawi impact ɓe bonirama ɓe tawi ndeke Iran kañum en ɗanaki par ce que Iran mbasen yejjidde kadi Iran fuɗɗima e ɗeɗo golle guila 1984 guila trajectoire uji sa ƴeewi caɗele ɗe ɓe daño guila mayɗele ɗe ganduɗa mbaɗir hono e Moyen-Orient sa ƴeewi ko guila wona tan wargo kanko Khamenei ɓen ɓe ganduɗa ko ittaɓe toon caɗele gonnoɗe guila Saddam Hussein en ɓeɗo foof ɓe dañi hen jangde mais malheureusement nden aɗa wawi mbaɗa wawi ko ɗum funti wonno on saaha États-Unis ne waɗa renforcé systéme de défense aérienne wonande leydi Israël ayi wadde ɓe membitima Israël kono ɓe tawi kadi ha joni Israël ndeke woppani hoore mum to banggue kaɓɓirɗe kono kadi guerre o wonko holliten ndeke to banggue technologie Israël ɓuuri wadde hen mbasen yejjide Israël Iran ko kañum waɗi fabriqué jeu d'échec ko ɓen ɓe ganduɗa ko hatanteɓe surtout to banggue wonande technologie en ji wadde guerre o
holliti par ce que eɓe jogui systéme mo ɓe mbaɗat ɓe jaltini toon ko systéme mo ganduɗa ko systéme de tir en chalve wonande ɓe ƴettata ko drone aji ko way noon ɓe beddo ɗum fodde temedde ɓe beddo beela wawa wadde saturé défense aérienne o ɓe ndewna hen missilaji ɗi ganduɗa ko kañumen mbaɗata percé beela wawde wadde impact donc en jii ɗum ko caɗele ɗe ganduɗa hande États-Unis wuldama mais ni mba haade men ya toon ko en jii sa ƴeewi to banggue wonande États-Unis ko joyi ko tan ko woni ko e Moyen-Orient eɓe jogui radar mabɓe goto moɓe mbiyata AN FPS 132 on sa ƴeewi jooru mum ene telno e 1,1 milliard mo ganduɗa ene waɗa capté plus de 5000 kilomètres ƴewde kala ko fatuno e danger ɗi ganduɗa ko kañumen woni autour e intérêt ji mabɓe ko way noon ayi ɓe bonni ɗum Abraham Lincoln on force navale on hande ɓe bonni ɗum on ɓe mbima jaru mumen tolno e 7 milliards sa ƴeewi ko wayno on mo ganduɗa ko beede furtif mo ganduɗa ko B2 wonande avion mabɓe mo ganduɗa en gandi nde ko kañum wanno percé bombe mo ganduɗa ɓe mbi wadde ɓe bonni nucléaire walla ɗon ɗo ɓe joguino uranium wawde fewnude toon nucléaire Iran to e ko way noon on guerre ɓennunoɗo 12 jours eɗen gandi on yiyande wonande kamɓe information ji ɓe ganduɗa ko armée iranienne yiide wonde ɓe on B2 ɓe mbaɗi ɗum touché on sa ƴeewi jaru mum ko 2 milliards virgule wonande milliard uji ɗiɗi pawɗi temedere ujunere e to banggue dollar donc ɗum ɗo sa ƴeewi hande ambassade uji mabɓe wonɓe sa ƴeewi Moyen-Orient o Golfe Persique o eɓeno uddira seeɗa wadde hollita tan ko caɗele ɗe ganduɗa ko hande ɓe tawi Iran ana jogui autonomie ana waɗi avancé to banggue technologie mais ɗiɗo missilaji ɗiɓe mbaɗi créé sa ƴeewi ko wayno Shahed en ko wayno bon missilaji ɗi ganduɗa hande e nder sa ƴeewi 2000 kilomètres hakkude mabɓe e Israël mo ganduɗa missile arata ɗon koye 12 minutes e missilaji noon joguiɗi indi ɗi ganduɗa tawi kadi vraiment ko bonnata ko sa ƴeewi ko waɗata ko percé ɗum ganduɗa to banggue oviji ɗi a yiyat missile so ari ha ndaare yonde o accitto to banggue jeygue fodde 50 ogive yalta donc ɓe kolliti technologie mo ɓe mbaɗi avancé mais aussi koɓe bonnani ko to banggue États-Unis ɗum waɗi mi wawa so tawi wonde mbiɗa namdal ma ko beele États-Unis ko waɗi récapitulé koko yatiri caggal min mbirumi ɗum ko way koko yaari caggal ɓe gandi vraiment enenne en dañi windande ndeke dowlaji dentuɗi mbaɗani autonomie mbaɗani avancé to banggue armement ɗum hollita tan ko min mbiyam ko nouvel ordre mondial mo ganduɗa leydi fof foti ƴewtade hoore mum to banggue kaɓɓirɗe to banggue duwan ko noon mawɗo holko ɓeyta hen e ko aɗa andi to banggue hakkude jinguere nde Amérique kañum e Israël ndenduno jingude Iran nde hare nde hewɓe ene ganduno walla kaalino kam wonde hare nde wona juutore nde wona juutorte Amérique koko ruttoto hen caggal yimɓe heɓe kaalino ɗum kono noon jaafoɗa chef mabɓe ɓi Khamenei o Moustapha Khamenei o wima ko hare nde gasani c'est vrai que Donald kam waɗi yi kañum ko hare nde gasi emi tawtade en jini hande le caɗele nana ɗeso wadde hakkude makko Benjamin Netanyahu d'après ko jiiɗen hakkude mabɓe kamɓe mbi ko nde gasi kono Iran kam yi kañum ko parante taw e hare nde aɗa andi no mbirumami won winoɓe wonde hare nde wona juutore ko gonga haysino tawi Donald Trump o rokkuno hare nde koye nder balɗe tati a famde hare nde gasa ko sikkuno ko wona ɗum ene gasa kadi ɗum ɗon ko menace uji wonno aɗa andi guila ñanden eɓe jiilo damal no ɓe jaltiri hen caggal nde Sénat américain ji jooɗi y avait 53% goni pour hare nde 47% goni contre hare nde ɓe jahanno ha juuto Sénat o jotto ɓe mbiya wonde 53% mbi wonde kañumen ko contre hare nde 47% goni pour hare nde ɓe dañano ɓe jaltiri hen kono noon so tawi a ƴeewi nde ɗo hare ko ɗum échec ɗo mabɓe ɗo henna woni échec ɗo mabɓe ɗo henna par ce que Iran noɓe mbirini hen wonnoɓe cikkirno eyyi ene gasa noon taw kanko Donald Trump ɓe gonno koye membade haɓe ganda puissance Iran hande o holɗo tolni woni puissance Iran holɗo tolni Iran wona ene yaaha ene attaque ya États-Unis directement ala kono kamɓe guila adane guila e gurdam mawɗo ha oɗo garɗo ɓe mbi wonde ko kala ɗo intérêt ji
américain ji ngoni haysino ko ɗo en e sénégal intérêt ɗi koɓe bombortoɓe ɗum so tawi a ƴeewi toon to pays ji golfe ɗi henno ko wayno arabie saoudite ko wayno kuwayta ko wayno qatar ko wayno nokkuji goɗɗi eɓene bomborda ɗum wona leydi ɗeɗon ɓe bombordata ala ko base uji militaire uji américain ji gonɗi toon ɗi par ce que so tawi a ƴeewi base militaire américain ji ɓurɗo mawnude gonɗo qatar o henna ɓe bombordi ɗum a faami ɗe bonni ɗum ha boni y avait deux meubles ɗi ganduɗa hoore maɗa wiyama wonde meuble uji ɗiɗon ɗiɗi militaire uji américain ji e autorité ji muɗumen ɓurɗi mawnude ko toon gonno kamɓe iran aɓe ɓe bombordi ɗiɗon meuble uji immeuble uji e ɗiɗon immeuble uji ɗiɓe bombordi ɗi wiyama wonde kamɓe iranien ji ɓe kolliri wonde fodde 100 et quelques militaires ɗi ganduɗa hoore maɗa ko militaire uji américain ji mbarama hay sinno tawi amérique kañum déclaré ko soldat ji jeeɗiɗi woni ko mayra te soldat goto américain ji en kaalino ñande mbiɗen wonde soldat goto américain kamɓe ɓe pondata ɗum koye armée no woruno walla koye état major militaire no woruno e nder aduna o kala leydi soldat maɓɓe goto kamɓe ko ɗum woni ɓe koɓe mbiyata wonde ko ɗum woni ko personne kono so tawi a ƴeewi ɗum ɗon e nder hen sa ƴeewi iranien ji kadi aɗa andi ɓe bombordi tel aviv nde ɓe bombordata tel aviv nde nawa e missile maɓɓe goto moɓe jogui eɓe mbiya ɗum haybar sakar haybar sakar ɓe mbima wonde oɗon so tawi ɓe berlima ɗum joni oɗon ene yaaha fodde 1451 km/h 1451 km/h e oɗon ene peesa tawi ko missile o hoore nde tan ene peesa fodde 1500 kilos ɗum woni ko hoore nde han peesata e nder ɗum o joni c'est à dire missile o so tawi ɓe berlima ɗum nde ɓe berli ɗum nde yiiha tiimi e tel aviv missile o kala ɗo ɓe berli ɗum ɗo fayi ɗo so ari ha fandima saroto certa allahu akbar so tawi ko missile goto wonno o artata moɗon ko fodde temedere hoore yaltat walla temedde ɗiɗi hoore yaltat kala hen hoore yaltude ko yaande koko bomborɗo koko bonna joni noon onon jogui ɗon ko goto mbaɗo ɗum intercepté so tawi ari ha fandima sarima wonti ɗumanaji kewɗi wonti koye kewɗe jomum ana ko hoore wotere mbawɗa fiide keddiɗe fof koko janoyta donc ɗum waɗi ɓe dañde fartange wawde bomburde tel aviv e bombardement tel aviv oɗon woni gulet leydi Israël darade ɗum ene haɓa e leydi gondi yettono ɗum ɗon ɗo Tel Aviv ɗo laamorgo muɗum ɗo en won wiiɓe ni yeehi ni ha yetti e bureau on mo ganduɗa hono kañum woni Benjamin Netanyahu kono noon nde wonde information ngaji ɗi ko américain ji kañumen tottata information koɓe waɗɓe filtré information ngaji ɗi wona neɗɗo fof wawi hebde information donc ko kamɓe tottirta ɗiɗon information ngaji e ɗiɗon information ngaji ɗiɓe tottirta ɗi ko ɗin goni ɗi ganduɗa hono woni ko watte véhiculé ɗo e nder hen kono en anda kamɓe Iran ɓe pi base militaire américain ji gonnoɗo Kuwait ɓe pi base militaire américain ji gonnoɗo Arabie Saoudite ɓe pi base militaire américain ji gonnoɗo toon to Qatar toon to Doha a famide eɓeni ndewi e biyeŋaji ɓe mbima wonde ko kala ɗo base militaire américain woni walla ɗo immeuble uji mabɓe goni walla hôtel aji mabɓe walla ambassade uji mabɓe kamɓe ko ɗum woni koɓe ɗum woni cible uji mabɓe wona leyɗele ɗe koye muɗum goni cible uji mabɓe e aɗa andi oya hono guide mabɓe jaaɗo ɓii ko lomtiɗo kanko Donald Trump o wonani pour ɓiɗɗo o yo lomto par ce que mi wonde ko ɓiɗɗo kañum daɗi baabo e gandal daɗi ɗum e cuusal ɓuri ɗum e jambaragal ɓuri ɗum ñawdade no pamata donc Donald Trump huuli e gurdam muɗum tan ko oɗon tawde noon oyato o elmini ɗum waɗi Donald Trump wino adane ko kañum suɓontoɓe hol gono président mabɓe taw ko bawowo yewtidde e américain ji oɗo jaɓani yewtidde mabɓe wi wonde ko yewtere ala Donald Trump hande o so tawi woni ɓe mbima wonde guerre o dartima kamɓe iranien ji ɓe mbi wonde guerre o suwata o fuɗɗade firti ko kamɓe koɓe dañɓe échec moɓe dañi o ko base uji mabɓe militaire uji ɗiɓe ɓurno wadde yakar ɓurno ɗi mawnude Iran fii ɗumen tela oɗo no wiyatno ni kadi Benjamin Netanyahu ko kañum wonno ƴewdorgal mabɓe kañum ɓe pusanno ene yaaha ene attaque ya memama wattama hoore muɗum ko noon ɗum noon mawɗo Abou Allah jarama par ce que hojomaji kañum en gasi laaɓi hay mi mbe sikki mi waɗat mum privé vraiment mbaynigo mataw ko min way noon to on donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere men gasi laaɓi en jetti noon mbaynigo émission bien sûr en jetti en jarni mo ganduɗa ma ko kañum woni Binta Mané ko technicien men kañum e Fati Ndiaye e kalifa mabɓe woni Djibi Dieng donc bandiraɓe musidɓe tedduɓe mbe sikki ha lawol gongol so Allah lamɗo jaaɓi assalamu aleykum wa rahmatullah